Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moniro ɓindu jaydeli moɗon weltare min dañi huccidde moɗon oɗo subaka talata hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jijitaka hay lawol gotol calminama jurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppa e Sénégal yuppa e aduna foof ha oɗon boros wawa hollude en caggal kono kadi musibaji ƴewtindaɗi e nder leydi ndi Amadou Moussa waɗi duwaw ha yalta ɗo ɗum noon no subaka fof bani mon debbo Aissata Ndiaye wonde banum gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba debbo Pullo mi salminima mi salmitimama no fewi e subaka he mi namdima tan no subaka o wayi Dakar wari tobde walla no sohlan toɓo Dakar kam Dakar e hoore mum woni ko sohlan toɓo Amadou Moussa walla ko an tan sabu so toɓi arta kadi Aissata saabu ayde toɓi nde ko bonni ko école aji sukaɓe janggoytunoɓe te ɗum fof yiyanoma e puis yimɓe heeroɓe dawde kadi aussi kayri dawde e gueɗe min wima yimɓe kaytadde ɗum kam kan haala kam wonɗo fayi kono Allah ko moƴƴo wadde yottomo ngo yahol toon to banggue ko hedde leydi ndi ko dal taro remoɓe dal meɗani ko kamɓe ɓuuri sohlude ɗum voilà kal addude toɓo e ndiyam ɗam ganduɗa ko jaam yemam amin ya rabbi sikala ko weltanadema tigui e kala subaka kadi jogade weltare weytade huccidde yeeɓiyankoɓe meɗen wonɓe e nder kame caggal leydi Sénégal accuɓe hajuji hammuji kala e subaka ene kuccite meɗen eɗen mbiyaɓe tan assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande nde Aissata ene jeeya ko ɓuuri tengtude ne wayno ko tanaji ɗe ina jokki yeede e nder leydi meɗen Sénégal ne wayno kadi won tana baɗɗo tigui hanki toon to nokku ni wiye Mamel ko ɗo tigui tawete e nder wullamor ngo Dakar kono kadi ina tawe hen hono gonka boros Covid 19 ɗo e nder leydi men Sénégal noon tigui wadde gudditir tan ko vox populi ko noon tigui nden jani wi ko drame manam tan de ko tana waɗi toon to Almadi walla mbiyen toon to Mamel Diafaɗon ɓe koliti wonde de ko wonno douanier goto kañum tigui hirsi ɓiyum debbo no jayndi wiri tawi noon on suka yarata koye duuɓi jeeɗiɗi ɓe kolti wonde noon kanko on ɗon tigui baɗoɗen ɗen gueɗe country ɗe ne wayno de kanko tigui ardi hono section to banggue e bindol toon to douane mo leydi meɗen Sénégal gonɗo to Molde ɗum ɗo noon tawete koye port autonome de Dakar walla mbiyen hono kaggulade gonɗo ɗo e wuuro lamorgo ngo kanko noon baɗoɗen gueɗe country ɗi inde makko ko Mouhamadou Sall ɓe koliti wonde noon ko hakkillo wona tigui jonɗo no fewi konen tolno hande dumum timmude e nder henni o nawama toon to hôpital Fann gonɗo ɗo tigui e Dakar ɗum ɗon noon ɓe kolliti on ɗon de kirsaɗo walla baraɗo de hollitama wonde de ko punaɗo manam omo jogui tigui funere makko no jayde wiiri goɗɗum ko tawete hen ɓe kolliti wonde de ha joni ko kaldigal ngal ganduɗa ina jokki yaade toon to Mali hakkude CEDEAO e ɓe ganduɗa ko wannoɓe ha joni woni coup d'état o hay nandiral gotal de heeɓaka caggal balle tati e kaldigal goɗɗum ha joni e nden nden ɗon jayde vox populi koko ngoɗi mo ganduɗa ko khalife général des mourides ko liɗi wonde kono dirte maggal ñaari rakka manam tan darɗiɗe ganduɗa ɗe Cheikh Amadou Bamba waɗino toon waɗata hikka toon to Saint-Louis jayde libération ko addi nden ɗon ari ko yewti ha joni ko ɓuuri jojjude e kelle gadane e oɗo ñalawma hande e nder jaade leydi Sénégal ɓe mbiɗi holko feeñi hande e drame mo ganduɗa manam tan tana baɗɗo toon to Mamel ɗo e Dakar colonel Mouhamadou Sall kañum tan fi ɓiyum tigui ha séri e fittanɗo ɓiɗɗo noon no jayde wiiri jarowo e duuɓi jeegom kanko noon hono on ɗon colonel o suuti konguɗi e fannu so wiide makko de ina wayno ko jinne tigui wambi caggal makko koye sukaɓe ko mawɓe so wiide makko noon o yinno tan ha joni ko fiide walla wattude guel ɗon cukalel e lawol koye on tuma noon o anda holko heeɓima hawo waɗi ko kono ɗum ko noon jayde ne andinen wonde kanko tan ardi hono section Molde gonɗo ɗo e port autonome de Dakar holliti wonde noon gam yinnode fiide guel ɗon cukalel dewel koye on tuma noon kanko Mouhamadou Sall o ƴetti guel ɗon cukalel o fi hoore muɗum e lavabo mo ganduɗa kadi tawate koye salle de bain e galle makko on ɗon e nder hen noon ma lavabo o tigui heeli no wiiri jayde nde e yummiraɗo noon hakke hunde musde ɗum koye on tuma kañumne e yinno tigui ko wartade e ñalawma hanki o kono kadi e mai walla mbiyen ha joni funere guel ɗon cukalel dewel kañumne kadi hollitama ko bojji cam ronka ko yo deƴƴu e ñalawma hanki o jayde l'observateur koye hen tigui arti e hello woto ɓe koliti wonde noon ko tana baɗɗo e ɓesgu toon to Almadi walla mbiyen toon to Mamel ɗo e Dakar ɓe koliti wonde noon ko histoire mo ganduɗa o de ko kawniɗo wonande kay oɗo douane mo ganduɗa fi ɓiyum tigui ha séri e fittando no jayde wiiri noon ko kirsuɗomo ɓe koliti wonde noon kanko on ɗon cuɗɗiɗi noon konguɗi hollitama wonde omo jogui hono rafi hoore no fewi ko ɗum jeeyi sababu noon kanko Mouhamadou Sall o nawama toon to hôpital mbo Fann kanko tigui e cuddiɗo makko goɗɗum ko tawete
hen ina wayno ha joni koko yewti oɗon boros coronavirus ko yewtere yañde nde jande l'observateur waddi e Marie Khémesse Ngom Ndiaye mo ganduɗa kam tigui ardi kalko fate banggue hono safare leydi meɗen Sénégal o holiti wonde noon o suuti konngudi jaaji no jande wiide ko gongaji kewɗi ɗi o haali ko fate banggue hono ɓeydogol oɗo cas communautaire woni tan rabude hono rabateɓe tawi ganduɗa holto guitti on ɗon rafi kono kadi o arti ko fate banggue hono safare leɗɗe ɓaleɓe to banggue o boros coronavirus ko wayno artemisia ko nonne kadi e covid organique somo ganduɗa ko toon to Madagascar tigui ummino e wiide makko noon fofde nane ko wiyete ko hono essai clinique jayde las ko dawli nden ɗon jaydi ha hande arti ko fate banggue hono oɗon boros coronavirus hay son tawi konngudi goɗɗi ne tawe hen ɓe koliti wonde de ko cas contact uji ɗi kañumen oɗo saaha hande kepti yesso e ɗiɗo kawuji communautaire ɗum noon ko ñalawma hanki o caggal nde dumunno juɗɗo ko teskanoɗo hen hande ko kawuji communautaire ɗi ɓuuratno hewde ɓe koliti wonde noon ko hunde leefi seeɗa kono ɗum ko noon oɗo mo ganduɗa ko biteɗo Abdou Fall suuti konngudi o haali ko fate banggue hono covid 19 dialogue politique ko noon kadi e 3e mandat ha toon to crise gonɗo yaade ɗo saaha toon to leydi Mali so wiide jande noon ko Abdou Fall de hay hunde ko masque manam Abdou Fall sans masque wiide won tan ala foof ko suuɗi e ɗiɗo konngudi ɗi limtuɗen e oɗo saaha hande e gallas ko jayde quotidien le quotidien nden ɗon ari koye conflit ko yewti ko hande e to banggue jeeyi leydi manam tan fitinaji teskaɗi e to banggue jeeyi leydi e nder leydi Sénégal ɓe mbi noon hande o ko pandémie foncière manam tan ko rafi mo ganduɗa o huftidini kala ko fate banggue leyɗele ɗe so wiide jande noon ne wayno de ko tolni e 1,7 hectares oɗo saaha hande woni ko raaba e ko yewti ko e oɗo conflit des terres manam tan fitinaji e nder leydi ndi ɓe koliti wonde noon hande ɓe garti ko banggue laygol o boros covid 19 holitama wonde de wonko fuɗɗi hen yarude caggal seeɗa to banggue ha joni e limore hanki oɗon boros covid 19 jeyde enquête koloski nden ɗon ari ko e crise mo ganduɗa o hande ne tawe e nder magistrature leydi meɗen Sénégal ɓe koliti wonde de holko woni less nde ɗo haare jande ne eto famminden ɓe wonde de ina wayno ha joni ko woni yimɓe ina liggo e ngal ɗon godorgal tawi noon won hen jaggira no potiri kono heddiɓe kañumen kam jaggira tan kono jirani ɓe koliti wonde noon ɓe jiiɗi wiide ɗon ko won ha joni ko ganduɗa ko woni loi to banggue retraite kañum ha joni sakki kala ko fati e banggue ɗe biyoje bonɗe e fitinaji teskade e nder magistrature leydi meɗen Sénégal ɓe koliti wonde ɗum ɗon fawaki e mawɗo kono kadi e suka woni ko jayde arti oɗo saka hande goɗɗum ina tawe hen ko fati e banggue hono ko wiyete maggal ñaari rakka toon to Saint-Louis ɓe koliti wonde noon ko on ɗon événement de hikka waɗata sababu o noon ko hulde laygol o boros coronavirus so wiide jayde noon ko oɗo événement de ne wayno hono kayringol oɗo événement oɗo ñalawma hande holliri lawol wonde événement ji paaɗi arde e nder leydi ndi hono leydi men Sénégal jeyde coftal balle star ko nden tigui guddirten e subaka hande o caggal nde waɗa critiqué ko noonne kadi o fawa e ban kanko Idrissa Gana Gueye jande waɗi ko namdal beele de omo foti heddade toon to Paris Saint-Germain PSG wona ɗum ko noon woɓɓe cuuten konngudi Malick Daf holiti wonde Idrissa Gana Gueye fotani ni hay saaha goto heddade toon to Paris Saint-Germain Abdoulaye Sarr kañumne kadi holiti wonde de oɗo saaha hande ina wayno hakkille makko deƴeta toon to Paris Babacar Badara Sarr soti konngudi wi wonde de ko Idrissa Gana Gueye ne wayno oɗo saaha hande o wona tigui ha joni bismaɗo tawi noon fonno bismadema ko Leonardo mo ganduɗa kam tigui woni directeur sportif mbo on ɗon club koye on Paris Saint-Germain keddotoɗen ɓe koliti wonde de ɓe mbaɗi ko ɓeeto hono 1,2 milliards mo Neymar e mo Mbappé yonani tigui ha joni gam ɓe ƴetta on ɗon trophée Ligue des Champions Thomas Tuchel kañumni suuti kongude ha joni kam heblinte kippu Paris Saint-Germain so wiide makko de aɓe bismi Messi toon to Paris so tawi kay omo yiiɗi arde toon goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko alhaali Kalidou Koulibaly hoorejo mo Naples suuti konngudi so wiide wonde soɓe keɓani offre moƴƴo ummorade e club aji ɗi ha tengti City ene wayno kanko Kalidou Koulibaly hay nokku o dirtata ko ɗon tigui heddoto e Naples kona ɗum ko ene tawe hen équipe type mbo Ligue des Champions on équipe type D holitama wonde ko Neymar kono kadi Mbappé tawetaki on ɗon 11 type woni ko jayande ne wayno dawri e oɗo subaka hande ko ɗum ɗo wonno ko ɓurno tengtude e kelle gadane Aissata e o subaka wadde Idrissa Gana Gueye ko Paris Saint-Germain hoore ɗum e ñiŋimo ko noon tigui aɗa andi nde omo ganduɗa ko Leonardo ari ɗon ɓe kolitiri wonde ni guila nden kanko Idrissa Gana Gueye ina huula gonal makko ɗon saabu aɗa andi hono football ko ɗum projet c'est à dire garɗo foof ene jogui ɓe yiiɗi gollodirde ene jogui ɓe yiiɗi yaadude ko noon kanko omo jeeyno e yimɓe ɓurɓe lefde ɓe yidde omo ganduɗa ko Leonardo woni mum guila nden noon ene sikkano e mercato oɗo so wonano ha joni boros covid 19 ene gasa taw no yeehi kono ha joni kadi aussi eɗen mbawi darde holko avenir haalanten Idrissa Gana Gueye toon
to peje non tigi Amadou Moussa ɗon gareten e ko ganduɗa yite woni tana dañɗo ɗo e nder leydi meɗen kadi ɗo e wuuro Lamorgo ɗo e Mamel ɗum noon oɗo colonel nototoɗo inde colonel Mouhamadou Sall kanko noon mataw tan o fiyanno ko ɓi ko debbo dañɗo duuɓi 6 ha wasi fittandu muɗum e wiide mabɓe noon hoore nde ala saabu ko timmi e semaine aji ɗiɗi o liggoyaki saabi ɗum ko rafi hoore mo ganduɗa amo wondi hen kanko noon ko douanier o wonno e Molde ɗum noon Amadou Moussa musi te ɓiɗɗo o mataw ko punaɗo hay joom suudu makko ɗo joni nana hôpital kañumne Fann ena toppite saabu wino ko kañumne ko bartotoɗo caggal nde ganduɗa oɗo musiba waɗi Amadou woni ko ganduɗa muusi hawnima hulɓinima ko Moussalla e dow Moussalla Aissata aɗa andi eɗen mbawi jagguirde ɗum fannude ɗi to banggue analyse mo jiɗɗen wadde so tawi koto banggue haqqille makko walla mbiyen hoore makko woni dillude no yimɓe mbirno walla no jande ɗi mbiri subaka he ɗum eɗen mbawi nanguirde ɗum comme sous forme d' accident c' est à dire ko hunde ganduɗa nde wona teyade kono kadi waɗi e caggal hoddiroji kono so tawi ƴeewama ƴeytudama tawama ko wiyani makko ala e makko ɗon e on saaha eɗen mbawi wiide en garta tan e tradition sénégalaise mo ganduɗa kala ko kewti neɗɗo wari neɗɗo wiyete ko kangaɗo so neɗɗo fi neɗɗo ha gañi ɗum walla wujji hen sahaji wiye wonde hoore nde koko dilli kono kam e o saha tumnotoɗen koko jande ɗi foof garti ko so wiɗi wonde kanko colonel o hay sono tawi o wonduno e calal makko e saaha nde o golloto nde ɓe kodiri wonde koye tolno hande jonte limtindi mona galle sababude hono ɗin ɗon kulhuli hono jiyaɗi e makko to banggue waylo woni hoore nde koko dilli e ko way noon kono kadi ɗonne kadi aussi en jopoto peɗeli ɓe ganduɗa ko ɓe guldannoɓe ko noonne kadi ɓesgu makko foof neɗɗo mo ganduɗa ene wonno normal hono caggal muɗum yiyama wono wayloji to banggue hoore soyna e muɗum mi sikki fotano accede e galle fotano accede ne ɓatto sukaɓe ɓaade woni hôpitaux ɗi ganduɗa ɗi nanɗo ine toppito ko fate banggue hakkille dirtuɗi ko toon jomum fonno nawede wona e safrede kono wona ina acce e galle hay sen tawi kam sans doute eɗen ɗamini tawde komo jogui traitement makko mbo foti ƴettude e galle kono ɗum foof sirani saabu eɗen gandi neɗɗo so hakkille wirnima hankkadine ala foof ko yiyata ala ko famata woƴaka o ko ɓiɗɗo woƴaka o ko jinnaɗo woƴaka o ko debbo walla o ko miiraɗo ma ko mawniraɗo donc ɓe ponno ƴettude hen ko wiyete ko hono précoce ko adi ɗum ɗo hono ɗeɗo gueɗe country non tigui Amadou ɓe ponno ummade hen guilay law kono gonɗen koye Amadou société ji ganduɗa ete weeɓani saabu hande saɗa wonde mo hakkille mum deƴani walla mo hakkille mum timmani wonɓe ganduɗa ete welani safrude walla nawde surtout ɓe ganduɗa ine jooɗo haala timmuko jooɗo ha ɓooya haala ganda ma andu o hakkille mum deƴani sa wi aɗa safra welani kono kadi banggue goɗɗo woni Amadou hande sino joom suudu makko ƴettino sukaɓe ɓe yaltini galle nawi goɗɗo banggue wiye gorko sellano ƴetti sukaɓe mum o nawi walla o yaltini walla kanko debbo o yeehi kono o jooɗi mayi muñal makko ko wayni tawimo hen tawi hen ɓiɗɗo mo ganda ala ko dañi sona lebbi sona duuɓi 6 tan banggal gongal ngal woni Amadou accident ji baadini ina waɗa tawa neɗɗo o ina wondi tigui e haqqille muɗum saabu nanggude cukalel ne fiya ɗum woni piile wona lawol saabu cukalel won ko ganduɗa ko ɗum foti fiide ɗum Amadou ƴettu fiiliyel piya ɗum ha ɓandu mum wuula goppa tawde tan ko piggal kono nanggude ɓiye aɗa piya ɗum goɓɓe hewɓe hande Amadou ɓiɗɗo sukaɓe mumen hay hakkillaji mumen ustoto saabu so dilli piyata ko hello e haqqille piya goɓɓe addana ɗumen rafi becce addana ɗumen goɗɗum ha rewa ɗon wasa fittandu muɗum ɗum ɗon fo ine foti ƴewtede haqqillaji gartire saabu cukalel ko cegɗa ko fo goto fo Amadou wo meeɗi jignaɗo muɗum sekana ɗum kono fiyani woni piile ɓiɗɗo sa wondi hen ko muñal oɗo waɗi ɗum ɗo wiyama haqqille mum ala kono dañde duuɓi 6 fiiɗi ɗum ha hoore mum yanayi lavabo ɓe mbi ko kirsuɗo ɗum fof ko Allah tan andi e tawanoɓe ɓe hawnima muusi e nder ɓernde Aissata ko pulaar wiyata ko ñale foof saguino ɓoggol kono kadi piggal nehata ɗum haalama haaltama kono min wona toon jimminna werade aɗa anda haali joni so tawi wonde woni yimɓe kolliri siñuji hande siñuji ƴoƴƴo janggo kolliri siñuji ɗi ganduɗa ɗi ko kawnide seeɗa beelani nawde e safaro kono noon Aissata probléme ko Sénégal ene jogui probléme eɗen gonne gonka ganduɗa ka gonka eke hawni ken suuɗoɓe hunde ha bona e juuɗe men min jiirumi ɗum ko wiide wonde joom gallam walla monam ma miñam ko gollowo e laamu ko douanier gollata ko toon to port autonome de Dakar pourquoi ene finane dawa hande tan mi ƴetta ɗum mi nanga ɗum comme ko kangaɗo mi nawa ɗum e galleji ɗi ganduɗa ɗi ko safroɓe hangaɓe ɗum ɗon wonɓe ganduɗa ɓe ina cuudoro ɗum te aussi rafi ko rafi tan no hoore ɗum musirta nawi hôpital
hôpital ni no reedu mum husirta nawi hôpital ni ko noon aussi haqqille muɗum jiborto nangue nawi hôpital ɗi ganduɗa ɗi ko toppitiɓe fannu o wadde min jirmi ɗum ko sudde hunde ha bona e juuɗe wiide wonde oɗo ko gandaɗo to banggue laamu ko hen golloto pourquoi hande e nder 2 semaines tan hoore mum jiibin tan mi haɓɓa ɗum ha tiiɗi mi nawa ɗum to hôpital ɗi ɗum woni ko jeer o sababu ɓe mbaɗa hande janggo ha bona e juuɗe hande nani déjà boni e juuɗe te kadi o nawama toon to safride ndun noon ndeɓe nduɗo safrude nde ganduɗa ndu aɓe gonno e dogde ɗum guila nden ha joni déjà o nawama toon amon hôpital Fann wadde firti ko wonko foti ƴeewede e to banggue gonka ɓiɓɓe leydi ndi noon tigui banggue gonka kono kadi Amadou e ɓeydidde matériel e ɓeydude kadi hôpitaux ji ganduɗa ene mofte ɓe ganduɗa haqqillaji mumen ala laamu ngu il faut woppa hen haqqille ɗum wonno komin gaddannomo ne roɓɓindu jayndeli moɗon hande oɗo subaka talata ko tudde on aadi gongol so Allah jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye banum gorko Amadou Moussa Alhaji Samba Diop heɗano e banggal caméra o Allah jarama on jarama e kettugol